Jamhiraman bandiraɓe selaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare hande ko ñalawma aljuma hawri ko 2 lewru mars hitande ujunaji 2024 kabaruji mon e ɗemgal Pulaar puɗɗorɗen ko toon to États-Unis e tunnade kadi ko CNN ñalli hollude hande hono kanko Donald Trump avocat ji makko banggue Georgia e banggue Florida ñalli koye ñaagade walla haaldude e ñaawoɓe surtout yenno pour beele kala ko fa ñaawoji patuɗe Donald Trump toon to Florida ko fatuno e kayitaji jiitunoɗi galle makko toon to Mar-a-Lago beele oɗo juge ne wawa dirtinde ɗum ha fando hedde lewru août walla juillet toon kadi to Georgia ne wayno ko avocat ji makko ñalli kadi ko haaldude e oɗo juge biyeteɗo McCarthy beele ne wawa waddude hono kanko Fani Willis kañum woni procureur général toon to Georgia e beele ne wawa ittude ɗum kañum e kadi procureur mo ƴeftuno sibabude wiide wonde ko e kañum e koye men hawnaki won complot ɗi jogui hen sibabude nde ene goni enquête kono noon en même temps kañum koye men en jogui anni ene pijji e surtout ene ɓe mbi wonde ko kanko Fani Willis omo jogui intérêt ene ha e addude oɗo procureur walla mo enquête ko way wonde fof ene wayno ko toon to Florida hawnaki kanko juge gonɗo toon o ko juge debbo wiyete ko Kenen e kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko Donald Trump wanno ɗum toon hawnaki hay sindo hollani wonde komo yiiɗi wallude Trump ene wayno oɗo saaha joni o wi wonde ko calendrier mo kamɓe procureur fédéral o hono Jack Smith mo ƴefti yo en pour wonde ñawde Donald Trump e nder 3 juillet ɗum ɗo ko hunde nde wawa wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko avocat ji makko kanko Donald Trump jiiɗi ko rekkilde ñaworde ha fando woteji e so fandima woteji pour beele ne mbiya wiide wonde ko client men wawa ñawede e temps woteji ɗum noon ko ɗum woni ko haalte oɗo saaha joni donc banggueji ɗiɗi fof banggue toon to Florida e banggue toon to Georgia avocat ji makko goni koye ɗeɗon peeje e haaldude avocat ji walla haaldude e ñawoɓe wonɓe e ɗiɗo nokkuji ɗiɗi toon to Florida e toon to Georgia beele ko fate ñawoji gonon enen dirtini ha fando woteji beele kadi procureur uji rewɓe Donald Trump ko takka en sibabude kañum hoore mum waɗi peeje muɗum pour beele ne heɓta walla ne waylo woteji banno toon Georgia beele ɗiɗon procureur ji en guitte walla ko kañumen poti enquête ndeɗo ñawore ɗum noon ko ɗum woni hande ko ñalli wonande kamɓe avocat ji makko kanko Donald Trump ha hande toon to États-Unis tunnade kadi ko kanko président Joe Biden ko haali noon koko fati habaruji international o wi wonde ko yacima ɓe puɗɗi wadde ɓe naldude balle ɗen noon ko guila e ñamden ha e jaramen ha e safruji en han toon to Gaza ɓe neldi ɗum noon ɓe nelti ɗum par weeyo donc telo less o wi kadi kanko Joe Biden o haali o wi wonde ko alay saago ko yaaci en ko wiyete cessez-le-feu waɗa toon to Gaza ɗum noon e wayno ɗum fof kadi ko conséquence ɗum fof kadi ko battande hanki walla canki hono Israël baɗɗe muɗum nde waɗi nde felli toon to yimɓe arnoɓe yimɓe Palestine naɓe arnoɓe tarade balle garnoɗo toon ɗum noon ko autoji mawɗi gadno balle wiyama ko kamɓe Israël ɓe pelli toon yimɓe ɗum noon e wayno ko wiyama oɗo saaha joni ken woni temdere e yimɓe 17 neɗɗo maayi hen ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa condamnade oɗo saaha joni par aduna o fof ɗum noon ko guila e États-Unis tan ha e France ha e leyɗele supportude Israël ene wayno ko Nations Unies kañum hoore mum e nder résolution mo ƴefti hande wi ko alay saago enquête indépendant waɗe pour beele ande holko woni sababu Israël felli ɓeɗo yimɓe te surtout yenno ko civil en kono Israël en wayno oɗo saaha joni fuɗɗima kadi wiide wonde ko wona kañum felli e kadi felli dow waɗi char de combat ji mum felli dow beele ne wiye yimɓeɓe yo gusto no yimɓeɓe tarorto autoji ɗini pour ƴeftude ñamde hoto gañotirde ɗum noon kono noon en wonde ko caggal muɗum joom autoji mawɗi ɗi ko ɓen kañumen koye men kuuli dogni autoji ɗi jaɓɓi yimɓeɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Nations Unies ɓe mbi ko alay saago enquête waɗe ko yacci États-Unis kañum hoore mum wi ko alay saago Israël ƴeewa kadi kañum hoore mum wadde enquête e kadi ko ɗum waɗi kanko président Joe Biden o wi ko yacci maɓe mbatta maɓe neldu toon ñamde ɗum ñamde nde noon guila ñamde e safruji ha e ndiyameji pour wallude yimɓe wonɓe toon to Gaza par ce que en hiisa joni kene wono 1,976 ujunere neɗɗo hawnaki ma fuɗɗo mayde sibabude heeke saabu Israël enen continue ene bloqué kala balle gummotonoɗo toon to Rafa frontiére gonɗo hakkude Égypte e Palestine
sabu Israel wi kon haydar narta ɗum waɗi donc no mbirni e oɗo sadio noon kamɓe Qatar e kamɓe kadi Égypte ɓe continue kadi wallodirde Israel walla ñagade Israel pour balle ɗe ɓeyɗon yewnaat ɗum noon wayni ko oɗo ñalawma hannde wiyama kadi hono kamɓe Israel ɓe jaaɓi won traque uji won autoji mawɗi yo continue addude ballu men o siftinde on tan ko wona kamɓe laamu Israel goni sallotoɓe ɗum ɗon ene wayno ko yimɓe maɓɓe yimɓe wiyeteɓe settleur uji donc yimɓe naatoɓe oɗo sadio nokkuji ɗo palestinien goni e leyɗele men ene codaɗen leyɗele ene maha hen galleji men ko ɓeɗon oɗo sadio mbaɗata seppoji kañumen koye men ene kaɗa hono ɗiɗo autoji mawɗi addude balle toon to Gaza e kono noon ko wawi wonde fof hay sinno ɓe mbaɗi e tugnade kadi haralaɓe ko fati CNN ko kaali mbi hay so ɓe mbaɗi ɗum ɗon fof firti wonde ko laamu Israel ene woni ene wadde mabɓe complot donc ha hande kanko président Joe Biden o wi wonde ko ha hande ene wayno kaldigal gonnogal hakkude kamɓe délégation ngaji Israel e délégation ngaji Hamas ha hande ene wayno kaldigal ngal ko continue ɗum noon ene wayno ko ɗaminno en cessez-le feu walla ko wiyete en jaɓodiral ma waɗa hakkude mabɓe pour ɓe ndeña perleji mabɓe ko ha hande ɗum ne ɗamina hawnaki noon en wawi tardude sibabunde ɗeɗo gueɗe baɗɗi kono noon ha hande mo ɗamini ɗum kanko hoore makko kadi o wi wonde ko o haalde Israel e kadi o famini ɗumen ko alay saago ɓe ƴeewa côté humanitaire oɗo saa joni lebte surtout civil en lebtoto toon to Gaza donc alay saago Israel jaɓa ko yacci on cessez-le feu waɗa ɗum ɗo fof noon hawnaki ko politique wonande kadi haraleɓe BBC ko kaali mbi wonde ko hawnaki kanko président Joe Biden ko sibabunde woteji bannoɗe ɗeɗo balɗe toon to Michigan ɗum noon sibabunde kanko hoore makko dañi ken wonno 20% 20% e yimɓe wotoɓe toon mbi wonde ko gondani makko sibabunde support mo jogani Israel o wayi ɗum noon donc ene wayno ko kanko hoore makko alay saago ko yacci o waylo mbaggu makko sibabunde yiddemo wonde gagnade woteji garoji e nder lewru novembre ɗum waɗi donc ene wayno ko kanko président Joe Biden ko wawi waɗede fof ene wayno oɗo saa joni non seulement mo wallu Israel continue haaldude e yimɓe Hamas beele yimɓe ɓe Hamas jogiiɓe ene garta mais kono noon aussi ma o ƴeewa kadi beele kala ko woni haare nde ene darto ko yacci ɗum fof ko sibabunde politique woteji garoji mois de novembre toon to États-Unis donc toon to Georgia en kaali ɗum e titre men gadano hono kamɓe avocat ji kam Donald Trump walla yimɓe takkitaɓe Donald Trump ɗaɓɓunoɓe hono juge biyeteɗo McAfee yo ƴeew biyeteɗo Fani Willis sibabunde jokkodiral makko e procureur mo ƴefti eɓe jogui relation ngaji donc eɓe pijja noppi moɗon ɗum ɗon ne foti wadde ittudemo kanko ittudemo e ardade oɗo enquête ɗum ɗon fof noon ɓe mbi wonde ko kamɓe avocat ji ɗi wonde ko jokkodiral mabɓe fuɗɗima guila wonde hono Donald Trump ene wayno takkaka toon to Georgia kono ene wayno ko hande woni ñalawma cakki toon kanko juge o heeɗima kadi avocat ji ɗi Donald Trump ko heeɗima kadi procureur mo ganduɗa kañum woni avocat kanko Fani Willis ene wayno ko no famata no oɗo saa joni tunnade kadi haralaɓe ko heeɓa ko kaali mbi wonde ko so tawi o rewi peeje kawuji kewɗi baɗɗi toon to cour suprême mo Georgia o wawata ittude hono Fani Willis e kañum kadi e procureur ittude mi oɗo ka saabu ɗum ɗo ko hunde jogorde wonde hunde nde moƴƴani makko kanko juge ko wawi wonde fof ene wawi recommandude hono Fani Willis kañum worimo yo waɗe enquête ko wiyete ethics ƴeewe so tawi won gueɗe ɗe waɗi taw gueɗe ɗe henne kadi ko hunde lundinde meccal mum walla ko hunde yoɗani wonde kanko procureur o waɗa ɗeɗon gueɗe ko wawi wonde fof andaka taw holko jogori wadde kanko juge o wi ko mo ƴeftu décision ɗo e 2 semaines pour jabade est ce que o ittata ɓeɗo o waɗa ɗum disqualifié walla avocat ji Donald Trump ɗi prouvani wonde ko mbi ko henne won conflit intérêt gonɗo hen donc o wawi ittudeɓe habaruji men international toon to Russie en wayno ko ñalawma hande hono kanko Alexei Navalny hono ɓandu makko adda toon to Moscou ɗum noon ko haawi yimɓe hono kono laamu Russie en wayno wawi jabde yimɓe heeɓa yo garta tawe nguɗo gubgol makko kadi yimɓe heeɓe gaari toon ken won ujunnaji gaari ene jimamo inde makko kadi ene kala mbiya wonde ko jejjitamo e kadi ene jima wonde ko Russie enen jima mbiya Russie yo his Russie ɗum noon e wayno ko ɓuuri en hewde e mabɓe hulani huccidde kadi e yimɓe jeyaniyankoɓe wonnoɓe toon surtout jeyaniyanke CNN gonnoɗo toon
pour haalande men hono kañum koye men sunade ne jogui mayde makko kanko Alexei Navalny e kadi paami hol message gonɗo oɗo sa joni mo haɓetono sibabu mum wonen kadi gari nenen ceppan mbiya wonde ko calima guerre gonɗo oɗo sa joni en cali ɗum ɗum ɗo fof noon ko hunde hawnaki ko risque gonɗo hen guille nde Navalny mayde par ce que kala garnoɗo ne waɗamo soutenir ne wayno nangganoma donc ne hiisaji ɗo joni ken wona 600 neɗɗo koko nangga sibabude tan gari ene mbiya ene dokka ene gadda floraji pour ndew mayde hande noon oɗo ñalawma noon ujunnaji yimɓe hewɓe hay goto taw yiyaka ne nangga ɗum noon ene wayno ko gubbugol makko ganes o kadi ko ganes privé no yaltirni ɓe mbi wonde ko ala fof discours aji mbaɗaɗi hen politique donc ko haala hen tan ko discours aji gueɗe parɗe church hollama noon yummakko e bammakko foof ene gaari ene jiimi e ɓanndu ɗum noon kadi ene wayno kees bannoɗo mo kadi ene wayno ko disame hen pour yimɓe kala mo ganduɗa jeeyaɓe takkiɓe e famille makko walla yimɓe arɓe visitoɓe ne mbawi yiide yeeso ngo donc ene wayno ko hande ubba wawi wonde fof ene wayno ko kanko Alexei Navalny e tugnade kadi haalluji gomiɗon toon ɓe mbi ɓe gonno koye e peeje wossodirdemo kanko Alexei Navalny e neɗɗo goɗɗo ne taw ko rusnaji enne coka toon to Allemagne o sokira noon ko sibabu nde warino e yimɓe ɗiɗo taw ko américain ji toon to Allemagne kono noon ne wayno ko caggal muɗum hono ñande ngal ɗo nanodiral fonno signинede nde wonde kanko Navalny wonde ko janggo muɗum on foti wossidirede ne wayno ko ñalawma ko adi ɗum wiya o maayi hono toon to kurla he ɗum noon ko pays ɓe hono kamɓe leydi Nicaragua kamɓe koye maɓɓe hannde ɓe porti toon plante hono Allemagne ɓe mbi wonde ko Allemagne kañum hoore mumen ne jeeya e walluɓe Israël oɗo saha joni e génocide mo mbaɗata toon to contre leydi toon to leydi Palestine ɗum noon contre palestinaɓe ɓe mbi noon sibabu nde Allemagne continue ɗum ha hannde ene walla Israël e continue ɗum kadi ha hannde kañum hoore mumen e defande Israël pour to cour international la justice donc kamɓe Nicaragua kamɓe ɓe waɗi hannde complainte plainte mabɓe contre Allemagne toon to cour international la justice siftin toon tan ko oɗo tribunal ko tribunal mo gonɗo e jimbandi Nations Unies kono ene wayno ko ñaawoji makko ko ɓuuri hen hewde ñaawoji makko ene wayno ko ɓuuri hen hewde ko symbolique kewani wadde rewama no fewi saabu enquête baɗanoɗo ñande noon hono kamɓe cour international la justice ɓe mbiyani directement wonde ko Israël waɗi génocide kono ɓe mbi wonde ko kala ko ɓadi ɗum ɗon ɓe ɗaɓɓi e Israël yo woɗɗiso wadde ɗeɗon gueɗe kaɗon haala ene woni Israël toppiki ɗum noon Israël noon e États-Unis koye leyɗele ɗiɗi ɗe kewani jabde kala ñawoji gummiɗo toon to cour international de la justice contre mumen kono ene kewi hutorade cour international de la justice pour portude plainte contre leyɗele goɗɗe toon to Tchad mayde hono kanko biyeteɗo Yaya Diallo hanki walla ko yalti hanki wonde o maayi ñande 28 nde ene wayno oɗo saha joni ene addi caɗele toon to N'Djamena ko ɓuuri hewde yimɓe opposition mbi wonde ɗum ɗo en ko kanko Yaya Diallo ko baraɗo kadi taw ko yimɓe wonɓe laamuɓe mbarimo e tugnade kadi yimɓe hande jeeyaɓe parti mabɓe mbi wonde ko jaɓani ko laamu haali ko wonde ko kamɓe yimɓe makko kanko Yaya Diallo kañumen mbaɗi résisté e gueɗe mbaɗ noon mbi wonde ko ɗum ɗo henna ko assassinat donc ko kamɓe pellit mbarimo kanko Yaya Diallo ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ari ko 10 semaines tan ko adi élection ngaji mbaɗoji toon par ce que élection ngaji poti wadde toon ko ñande 6 lewru mai ɗum noon ene wayno ko sibabude mayde ndeɗo ma addu kadi cargu walla ma addu kadi jiɓodiral hakkude kamɓe wonɓe parti ji lundiɗi e kamɓe kadi wonɓe parti mo ganduɗa kanko Ahmad Idriss Déby ene wayno gonɗo président transition mo ardi ɗum noon ko parti laamu cakkitorɗen ko toon to Sénégal e tugnade kadi e ko radio France international haali e nder konngudi ɗi o yetti kanko ministre de l' intérieur on biyete Sidiki Kaba ko dialogue national bannoɗo altine ɓen ɗo altine talata o wirokki proposition ngaji ha kewi ko fati hen awɗo saha joni hono leydi ndi holto yarata ko fati woteji o haali hen noon o wi wonde ko dialogue national o wi wonde proposition mum gadan ko wi wonde ko woteji poti wadde ko ñande 2 lewru juin ɗum noon e wayno ko nden hawnaki ƴeewete kadi holno yimɓeɓe mbawi wottirde ɗum noon o wi kadi e konngol ngol haali kadi o wi ko hono président gardiɗo leydi ndi
kañum hoore mum jodde conseil constitutionnel e ƴeewa ko fate proposition ngaji ay kono noon e wayno wi kadi ndew namde ko fate hol jogorɗo joga wonde ɗon e laamu so tawi Macky Sall yeehi par ce que o wi Macky Sall d' abord ko ene wayno ko dialogue national o wino ɗum ko yo won ɗon ha daña lomtiɗo ɗum kono ene wayno ko balɗe ɓinnuɗo ɗum noon ma won balɗe ɗiɗi joni hono kanko Macky Sall e nder kadi déclaration mo waɗi e Twitter wan ɗum walla ko ex kañum wonno Twitter o wi wonde ko ñande 2 avril kanko ko goppowo laamu ko nden mandat makko gasata ene wayno ko konngol artata joni koye conseil constitutionnel joni o wi so tawi wonde Macky Sall o heddaki ɗon ha woteji gaari hol keddoto ɗon o haali kadi o wi wonde ko ɗum ɗo fof ko conseil constitutionnel ene wawi réglude ɗum ɗon kono ene wawi kadi rutto won wiya wonde ko gardiɗo assemblée nationale o ene wawi biyeteɗo Amadou Man kañum hoore mum ne wawi wontude laamɗo ha woteji ɓenna so on wonti laamu ɗum noon firti ko on kadi ne wawi waylude candidat ji gonnoɗo ɗon ɗi wiya wonde yo fuɗɗite à zéro ɗum noon ko ɗum woni parti ji opposition oɗo saha joni jiiɗa ɗum ɗon haala yiiɗi ko kala candidat ji ƴeftaɗi hen yo continuer yo woto comme ça ƴeewe hol gañiɗo kanko ministre de l'intérieur o wi wonde ko hawnaki ñande ene ɗamina ñande 4 mars hono kanko Macky Sall mo heɓa rapport gummiɗo toon to dialogue national e kadi maw jokkodira hawnaki ñande hen e conseil constitutionnel donc faddete toon ko ɓeɗon jogui konngol men cakkitol holko jogori fewjude holko ɓe jogori miijade holno woteji jogori waade hol poɗɗo heddade ɗon e laamu ha woteji puɗɗo walla ha woteji gasa toon to Sénégal bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar ko ɗi kabaruji jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar e siftinoon tan hannde ko aljuma hawri ko 2 lewru mars hitande 2024 yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama